Ceerno Wuri Baylo mo Guinée Conakry ɓurɗo andirede karama ko Wuri Baylo joom gandal ngal ala sikkitare ina tawe oɗo saha e nder Sénégal e legal Ouest Foire so tawi ko listihar lotngal ɗannungal dewgal caɗele dow mbaldi nden ka ɓandu kadnar udditare dabre safara rafi kala ko wawi wonde ɗiɗo hajuji fof ina humto ɗo Ceerno Wuri Baylo ɗo bandiraɓe woto ngame jaɓane Ceerno Wuri Baylo e nder balɗe jeeɗiɗi tan hajuma o humto numéro o ko 77 706 03 54 77 706 03 54. Baylo lam nena denno a sabu ndiyam nena banda sa yehi yo Allah majjangi kadi sa yehi tinoɗa e hoore ma ganda kadi to paɗa to ko fasiraɓe ma gol toon ko ɓiɓɓe rimɓe gol toon ɓe ɓuranima haydara ko tinniɓe ɓolɓe gol toon aɗa noon to jara to paɗa koye leydi gonduɗa ummimo ɗo wonko ganduɗa ne woni ɗo ɗum ala toon woni toon ko tinnare a faami on ton ko tinnare e andude hoore mum oto wujju oto fen haydara woto ƴetta ka he janne tinno e liggey ma tinnoɗa e hoore ma tinnoɗa e wondiɓe ma ɓe to wuraton ɓe aɗa andi o galle kala ko wawi kewde e makko ala hen ko ɓurtuma kala no mbawɗen wonirde ɗo eno mbawɗen waɗede ɗo ala hen ko majjuɗa hande ka gorko mawɗo kilifaɗo ɗum noon sa yeehi nenam andude wonko ɓittumaɗo andude wonko tagui ɗaccuɗa jangde ma jiɗɗa yaade yidde firtoyde a faami sa yeehi noon tinno e hoore ma no feewi kadi ganda kadi min komi yumma mboɗomi caggal ma so tawi tan ene laaɓi ko min tan muyninma baylen sa yeehi a torkata sa yeehi a tampata tinno noon nenam woto wujju oppanam ka he janane kadi woto fen hay jaabinde oto jaabine tinnoɗa noon e juulu saɗa yiiɗi nafde a juulat rokku jomiraɗo waktuji mum waktu fof jonɗo toro juula ñaagoɗa Allah moƴƴere ko Allah tan woni dokkowo ko Allah tan woni bawɗo yo Allah majjande men ya amin ya amin ya nena ya yiidu jam adunan ngo en batte ñaami nena amin en batte ñaami ya majjande nena
ani bawo santana ida tampini min kalni mo wone berda min ciudani ma min podda wala ndimi kadi an amin kulma amin korsinma amin jinma amin darduma yitere baba sabu may en daru go min pew min celaydi na jam jiddo jamoni weebi dum ton mi wala ni weebi jamo atan nangi mo alhamdulillah afami jamoni weebi ceno modi rendine ko ta nare gallo on nar gallo har min tan jobane kasi wiyahani wana alama samba alama dem ala aset ala ale wallahi tinen contrat wala tinen wasi sinin oppo min tan goppa galla goppam dewdabe a fuddima bonnude gallamen goggam nenam natti haldude ka affaire kilemeji mayde mes madanda ko ne gallamen cena babu anda amen la nenam e odo batti duddude e asu e kiramo problème e kirandira an yon tafta yonte bade yonte o do jibi galle fo do yaade nenam fana yaade nenam yedi goggam hebbe wonna mo jumni manda bone mayde mo dum haala kecce bonde comme cukalel ni affaire sa ga kola addo e gallamen lang wat langar parole ma abu jam non toni kam ngam min barani be e moni ne ana ni ko ka to yamde an to ni walema ana mbaare se hedo wana ni ko kaali ko sona bonne daga anani yo mi wonde abu jam mina rekinta ka ciagal min mawdo kelifa min way gopul kambe ponno wawdo gopul anani min hande kam bammal min wa bonu do galle hodo min bonni galle ko jamati kam so be yidi jam fali lay xam son jida jam yo pon bab bab woni mo jale ada ni guni kala har ami kersuma ta yi ni o jodi mo do suusi halti wallahi fitan siba guni man man ko no do ko kan tan ko o suusa nati do abu jam ya amma jaay ya abu jam ya abu jam ya ala ya abu jam ya wafe babu ya bare goto go ala betata ala gorko betata ala chamud babu kumi ya babu babu okumin son ko ndikam mi mudi mi do gila bere haaju mi yera ne suuri wurtan o ko ni wona garu mi ndikam sen ko fra so ay ka ya do waro ko BBC Oi? andu ja Ih, jangan hawa di siap. Kaju di tanah lu. haju ja ande haju buri Ih, ada. te haju tata defa Ini berkai. Tuh wana food. Tuh kadakar. après Ini restoran ini serai. Legal gak? Saya ini nyampe bawa coda kita enggak nyaman. Ada ini. Coba kau cemas. ya itu tiba-tiba ketika ini dia restoran Multitasking. Jin bibidam. Mi engkala cukulen engkala dawje. Lepas jin bibidam. Saya ini nyam. Ayah restoran nyam. Sudum ala. Ya wanjur mana email. Min wana wali. Sah mulingala jodan hir jodan. Ini subak subing aktiviti jam buat. Dia hande. Mungkin yordok. Bite kam kotia. Awan hande ya. Buat dia hande. alawa wonde non bi dama wonde ko tefere ma ko ta jota bi dama jota ko nyalo wa wonde ina fa question Ko teferam ko dani de. ah Parce que le nata yamde adani ko teferam ko. Te ko ko do teferam te mi ko teferam le jigim. Jonde wona jottorde to ndefa bagge sisa won ase ko matani wodon tam dum de te dum war dum benal dem. Jonde wona jottorde jimmi dem seni nyam te ha restaurant mo do der sal ko yelo nagadas. d'accord qui vivra verra on verra so tawi ana jota debbo jodoto mi wara so biya jota il ne pas question qui vivra verra ko minima an ko min ngamma d'accord même polo net taw ta bus ti ma merte way ko turu ne ke ko di mi ha ko de bawde yo ren ko ndo joni ko gata ga da ka ken am le ko taye ko mi sama jam ndo wana ndo ko ma jew sen ma ni ala mba okumin bandu ma do odo kala ko mbaddo bandu ma do wallahi fedda en ngata en fedda alendi answer bano ana susare bandu ma fedda da susnore sa feliti kam kirba honno to miñe babo honno duma mi da do tawda honno to tawda di halaka e rebbi di halaka odo galle
waɗa tan ɗo tan tako yanani makko min mbaɗiɗa an ya ubbe an toko mina majjani min hay minna majjani mbaɗe goto min ñande mbaɗon goto ala ko mbawon non sonani pa babu nan do jeray babu nan sa fi fira babu joni oɗo nata hen kede se joni an termo hol feere joni mi mayet way yumiramon ma ma feere wala jam tegalam sala ceram babu makam feere ala bidaji jidaw ci bindu min mi woppani ala jidaji bindu min aji bindu min gonga ma serbe jibina min mi serani mi harminama ɓuuri mi seera ya wala gallo jeewa wala gallo jeewa no gallami ay ɗo sa jeera ɗo gallami mini jii gallo ala ka heewi jiiɓe hol feere mini gallo feere ko hunde tan yoɓe dokkam jaam gonene jaam ɓe mbawa kam dokkude jaam gonene irago min ɓuuri gerte golf art wona ɗo e galle wala gerte wat min mi jotta oto mbaɗa haal tuklen jaabo kam ar no jarani abu yaltuno kam ala subhanallah yaltuno kam ala babu yam baba yakata babu sabal ya ala yow babu ko ko damay mo babu aljen dus anin yow ko mbirmami ñande soiri ɗo ƴettu kalma wona mbirma façon ndiyam waɗe makko o façon ndiyam waɗe joni mbe ɗacci min walla yan ko ndiyam waɗe ma fas mala sa fasni ndiyam boy min fasno duulin boy min ɓurma bonnine ayan tokoro min hoto fondoɓe min gilade inne ko comme hande yam min ɓoyima soɗande couche adrete min a wata ana meeɗa soɗe ɗum tanggal mor tanggal a meeɗa soɗe an meeɗa soɗe ɗum an tanggal gandirɗa ka leeɓa gila jibinera bamma hay darara ndamni min tottiri ɗum min tottiri gaccema hey hamda onda yana baminde onda yana babu onda yana babu onda yana babu kalma aranje ka ana wanda yana babu yow mana ka gor al wala han ka gor al ha gorko tay ka gor wonde gorko tay yumirama no kiiɗo yaltu gallo he babu yaltu gallo betta kam min tuglata